Duɗal Ɓaleejo Sammba. Ñande mawbaare 1 mars 2025, tolno 3A, winndannde jeegom. Ba mawɗo. Lomto golloowo ko wonaa aadee. Hono no lomto golloowo aadee nii, lomto golloowo ko wonaa aadee feccitoo ko e pecce tati. Goo, lomto golloowo ko wonaa aadee daɓɓo. Lomto golloowo ko wonaa aadee daɓɓo ko fedde innde meere tan. Woni ba, ndi, nde, ndu, ngo, ngel, ngol, ngal, ngu, ngel, ka, ki, ko, kal, kon walla koñ, ɗum, ɗam, ɗi, ɗe. Yeru, ndi sonngi lella, ndi, ndi o en mawni ɗum. Ɗiɗi, lomto golloowo ko wonaa aadee juutɗo. Lomto golloowo ko wonaa aadee juutɗo ko laaɓngal a walla i walla e ardotoo fedde innde nde seŋo heen. Hono nii, ib, andi, ende, indu, ango, enge, ingol, angal, ingu, ingel, aka, eki, ako, ikal, ekon walla ikoñ, aɗum, eɗam, iɗi, aɗe. Yeru, eba yaawi, walla aba yaawi, walla iba yaawi. Tati, lomto golloowo ko wonaa aadee teeŋtuɗo. Lomto golloowo ko wonaa aadee teeŋtuɗo fawii koye fedde innde lomtaande nde. Innde nde fedde mum woni ba, lomto golloowo mum teeŋtuɗo ko kam. Arto ba seŋe heen, keɓen kamba. Yeru, kamba sonngi. Innde nde fedde mum woni ndu, nde, ndi, nde, lomto golloowo teeŋtuɗo mum ko kay ardinte, ru, re, ri, seŋe heen, keɓen kayru, kayre, kayru. Yeru, kayru ŋatnoo kam. Kayru ŋatnoo kam. Innde nde fedde innde mum woni ngo, nge, ngu, ngal, ngel, ngol, ko, ki, ka, kal, kon, e ko nanndi heen. Lomto mum teeŋtuɗo ko kan ardinte, fedde innde nde seŋe heen, keɓen kanngo, kannge, kanngu, kanngal, kanngel, kankal, kankon, kanngol, kanko, kanki, kanka. Tesko, nanetee ko kanko, winndetee ko kanko. Nanetee ko kanki, winndee kanki. Ko noon kanka, kanka, kannge, kannge, kanngol, kanngol, kanngal, e ko nanndi heen, kanngal. Wadde firti keddiiɗi fof noon kadi nannduɗi heen. Lomtooji goɗɗi. Ina woodi kelmon mbaawkon lomtaade lomtooji golloowo aadee juutɗi e lomtooji golloowo ko wonaa aadee juutɗi. Kon keewi huutoreede ko e gollal gonangal. Ɗo kon ngari fof ɓurata welde e haala. Kon ngoni ne, na, ine, ina, ene, ena. Yeruuji, ba mbabba, abba yaawi sanne, ba mbabba na yaawi sanne. Ngel cukalel e ngel murti. Ngel cukalel ne murti e ko nanndi heen. Eyo, winndan min hannde no mbiɗen ni ko jokkere winndannde jooynde tan. To ko lomto golloowo aadee njannganɗen, hannde kadi ko lomto golloowo ko wonaa aadee. To ko neɗɗo firti, gaa ko wonaa neɗɗo. Kono fof arata ko lomtaade ko joomum gollata ko. Neɗɗo o walla ko wonaa neɗɗo ko. Jooni noon, lomto golloowo aadee hono no lomto golloowo, njaafɗon, lomto golloowo ko wonaa aadee, ko hono lomto golloowo aadee to bannge pecce ɗe firti. Gooto heen fof jogii ko pecce tati. Heddo woto paayden pecce ɗe. Ine ɗe ko gootum, seeri ɗum tan to ko aadee, ga ko wonaa aadee. Kono noon bannge daɓɓo o, juutɗo, teeŋtuɗo fof ko gootum. Kono noon e bannge no kelmon kon mahri ni en seerti. Neɗɗo pawri ni wonaa gootum. Ɗoon waɗi mbatten hakkille. Eywa. En njii to aadee o ko heen jeyaa, kono noon en njii heen goɗɗi to wonaa o. Eyi, kono ko wonaa aadee ko, ko pelle inɗe min njii heen, min njii eɗe ngarta no feewi. Yo kadi, inchallah, pelle inɗe min njanngoy ɗum kadi gonngol kala yeeso. Pelle inɗe kañum wonaa huunde woppeteende. Ewa, ene waɗi ko wonta, en njanngii fedde in to wonata fedde in tan, so tawii kañum tan ari. En njanngii so arii yeeso inɗe, ewa, wiyetee ko toɗɗorde. So arii ko adii innde nde, nde heewi ko durtude, tawi ko laaɓngal fuɗɗiri, nde wiyetee ɗoon ko jooforde. So tawii sakti muumal, nde ko noon tan heddortoo. Wadde ɗoon firti tan so fedde innde arii ko adii innde ko jooforde, so arii caggal innde ko toɗɗorde. Ewa, kono hannde njiyen fedde innde to arta yeeso innde, to arta ko adii innde, ara ko nokku innde. Nokku innde. Innde fotnoo arde ɗo, kayre ara ɗoon, hono njiirɗen nde ekkorde nde. En ngarti heen inchallah yeeso, ƴeewen sahara heddiiɓe ɓe. So yaaji en hokki en inchallah. Jooni noon, feccere adiinde ko lomto golloowo ko wonaa aadee daɓɓo. Ɗon ko pelɓinɗe meere ɗe tan. Pelɓinɗe jannguɗen ɗe, kañje tan. Yeru, so tawi ko njiɗɗa joofaade ko, jaafoɗa njiɗɗa lomtinde ko, jooforte ko ndi, walla toɓɓorte ko ndi. A ittat innde makko nde tan, gacca ɗon ndi o. Won a waɗi ko wiyetee ko lomto. E mbatten hakkille noon, so gooto men durti ɗum, so durti ɗum woni ndi, so a yii en durta, ndi sonngi lella, ndi ay ɗon jiida e ndi ɓol, mbiɗen ko fedde innde meere. Kono fedde innde so durti, en holliti en wonde ndekete ko maale jooforti ngoni e arde ɗon. Jooforti, min njiyi ɗum wona alaa e sago tan so nde ari tan, ine nde ara. E kon, ɗum waɗi jooforti ko sifa mum tan ari, lomto muɗum tan ari, lomto jooforti e hoore mum. Ewa, wadde en janngaani ɗum. Kono noon ndi ɓol, ndi ɓol fooɗaani. Ɗon ko lomto woni ɗon. Nde ɓol ko noon, ndu, ngo, nge, ngol. So ari gollal ari tan, paami ko lomto jogi ɗon ɗon. Ewa, walla ni saha kaala innde neɗɗo haa para, jokka haala mum, kaala ɗum haa gasa, tawa reftaani innde mum. Ɗon fof ngonɗa he lomtinde. Yeru mbiya, Amadou ari ɗo. Ay, ɗo ari nde, ay, nde o ari nde. Ay, o ɓoora paɗe makko tan, o sokki nder suudu. Ay, fof ko o tawi ɗon Hammadi, o haali ɗum ko welaani, kanko e Hammadi ɓe nanngi. Ay, kanko kadi ko kanko tan Amadou hannde. Kaala tan haa ngasna, denndaangal ko Amadou waɗi ko, tawa innitaani Amadou laawol gonngol. Firti ko ngonɗa he lomtinde mo. E ko gootum kadi. Ewa, Baroodi yii lello tan, ñakki. Ay. Lello ba nde yiidi, tan dogi, kañum. Ndi abbi lello, ay. Mbasa haala Baroodi, ndi abbi lello. Ay. Ndi waɗi ŋaaci. Tan ngona haala ko mbelɗa e Baroodi, taw a innitaani hankadi Baroodi, ɗum ɗon ngonɗa ko lomtinde. Wadde lomto ene heewi nafoore kadi, ene, walla ene bannge wasde reftude tan e innde. E ene fillide innde tan. Wadde ɗum ɗo kadi ko nafoore muɗum. Ewa, jooni noon, mbiɗen ko lomto daɓɓo, wonande ko wona aade ko fedde innde meere tan. Ɗon kam, so fedde innde ari, gollal ari, tan paami oɗon jogii wiyde ko lomto golloowo. Ewa, feccere ɗimmere tokosere ko wonande yo lomto golloowo ko wona aade, eɗen jogii lomto golloowo juutɗo. Lomto golloowo juutɗo wiyen, ko wona aade ni mbatten. Alkulal laaɓngal, kono wona laaɓɗe fof de, ɗee ɗo tati tan. A, walla i, walla e. Ardoto, firti ken ngardinta ɗum. Fedde innde jogɗen fof, wonande pel inɗe ngona aade ɗe jogɗen ɗe fof. Ewa, pel inɗe jannguɗen ɗe, so njaltini heen ɓe, so njaltini heen o, denndaangal woni ɗon, so mbelaama mbiyen ko wona aade. So mbelaama. Ewa, ɗon noon waɗi fii ɗee ɗon fof kala heen ngal ngardinɗa ɗum, a walla i walla e, a seŋondiri a o walla i o walla e o, e fedde innde nde, nanca ko lomto golloowo ko wona aade juutɗo. Ɗum waɗi hono ni, eɗen jogii yeru muɗum. Ba, eɗen nganndi ko fedde innde ko wona aade wonno. Ewa, en ngardini ɗum i, kadi en ceŋii ɗon i o woni iba. Ewa, keddiiɗi fof ko noon mbayi. Ndi ko noon, andi, e ko noon, endi. Ɗo jooni yeru mum nen les. Eba yaawi. Ay, neɗɗo so wiyen eba yaawi, eɗen nganndi eba o ko kañum woni o golloowo ɗo. Yaawi kañum woni gollal. Kono noon ɓaade golloowo ko innde wonata, ɗo wona innde woni ɗo, ko lomto innde woni ɗo, wiyete ko lomto golloowo e gollal. Ay, aba ko lomto golloowo juutɗo, yaawi ko gollal. Iba ko lomto golloowo ko wona aade juutɗo, yaawi ko gollal firlitaangal. Ko ni woni hay silde, puɗɗen waawde silde gila e jooni. Eba ko lomto golloowo ko wona aade juutɗo. Ay, yaawi teelal juutɗo. Ewa, yaawi ko noon, ko gollal firlitaangal. Eyi, eɗen nganndi kadi firlitaama hankadi. Tati, naatnen lomto golloowo ko wona aade teeŋtuɗo. So nani teeŋtuɗo tan, foti ene satti, ene tiiɗna. Ewa, hay wona aade kadi ene waawi sattineede ko gollata ko. Lomto golloowo ko wona aade teeŋtuɗo fawi tan koye fedde innde lomtaande nde. E jaafɗon maa to ene waɗno juumir seeɗa, en pewniti ɗum. Eyo, mbiɗen lomto golloowo ko wona aade teeŋtuɗo fawi tan koye fedde innde lomtinaande nde. Fedde innde nde ɗon koye heen fawi kañum. So tawi innde nde fedde innde mum wonno ko ba, firti lomtinɗa innde nde ko fedde innde ba. So a yiɗi wattude ɗum lomto golloowo teeŋtuɗo, ko kam ngardinta. So a ardini kam o, Pawa ɗon baawo, mon keɓa kamba, ay sen ndenni ɗum. E bo yirta mbiyen kamba songi, ay ɗon kamba ko wiide ko lomto golloowo ko wona aade teŋtuɗo. Ewa. Fedde indi nganndanɗaa hoore ma taw eɗen nganndi, ko ndu, ndi, nde. Inde nganndanɗaa hoore ma taw fedde mum waawi wonde tan ko ndi, nde, ndu. Woni inde nde, fedde mayre wonata ko nde walla ndu walla ndi. So en njiɗi wattude ɗum lomto golloowo teŋtuɗo, kay o ngartinten. So ngartini kay o, ay ru o, ndu o, ko kañum wonti ru, ndi o wonte e ri, nde o wonta re. Ɗum waɗi ceŋen ru, re, ri, ay e kay o. Wonta kayru, kayre, kayri. Yeru kayru nganno kam. So mbi kayru, eɗen nganndi waawi lomti ko inde nganndanɗaa hoore ma, inde nde taw jofrotono ko ndu. Ewa, en mbaawno rokkude yeru goɗɗo. Kayri woni ɗo, to ko hayre nde. Ewa. Ko noon kayri woni ɗo, to ko ngaari ndi. Ɗum ɗon fof, en holli en wonde lomti ko kullel ngel walla huunde nde walla ɗum, ɗum kadi wona aade. Jooni noon eɗen njogii inɗe nganndanɗaa hoore ma to fedde ɗiɗi mum wonata ko ɗee ɗo, ngo walla nge walla ngu, ngal, ngel, ngol, ko, ki, kal, kon. Ɗee ɗo fof nganndanɗaa hoore ma, so tawii a yiɗi wattude lomto teŋtuɗo, addat kan o, kan o ko ardi, ardinta, e o caggal ɗum pawa heen pelle inɗe ɗe. Ɗum woni keɓa hankadi kanngo, kannge, kanngu, kanngal e ko nanndi heen. E kono ene waɗi teskuy mo teskoɗen. Ewa, kan o, nante ko kan, kanko, kanko. Ɗum waɗi hannde waɗi winndooɓe ɗum, so en njii école ɗe waɗi winndooɓe ɗum. Kanngo. Ayi, to ko maayo ngo, kanngo, kannge, kanngol, kanngal. Ewa, ko noon kadi kanki lekki. Kono noon, eɗen mbaawi winndude ɗum ni, kanko, ni tan. Kanki, kanka, kannge, kanngol, kanngal. Ewa, ene woodi kadi lomtooji goɗɗi. Ɗiin lomtooji njeyaaka e pelle inɗe, mbaɗten hakkille, ɗe njeyaaka e pelle inɗe de. Ko lomtooji tan ngoni ɗoon. So ɗe ngarii ko lomtooji, so ɗe ngaraani kam, ɗe njeyaaka e pelle inɗe. Ewa, mbiɗen ene woodi kelmon mbaawkon lomtaade lomtooji golloowo aade juutɗi e lomtooji golloowo ko wonaa aade juutɗi. Firti kanji ɗi paltaaki juutɗi, e ɗi paltaaki njafɗon aade e ko wonaa aade. Ɗi keewi arta tan ko juutɗi ɗi, juutɗi mo aade jeyi e juutɗi ko aade jeyaani. Kono ngar nokku muɗum. Ewa, kono keewi huutoreede koye gollal gonngal. Firti so ɗe ngarii ene heewi won to gollal ngal, a suwaa gasnude waɗde ɗum ko heen ngonɗaa. Yeru jooni neɗɗo so wii miɗo ñaama, ayi, omo ñaama, ayi. Nana ñaama, na ñaama. O acci Amadou Kana ñaama. Ewa. Ɗoon jooni, eɗen nganndi Amadou suwaa gasnude ñaamde nde. Njiiɗaa noon o ñaami. Ɗoon noon so ñaami en arin ɗee ɗoo lomtooji ɗee ɗoo keewaani arde. Mbiɗen, ɗo kon ngari fof ɓurata welde e haala. So ɗo ngari kaaloowo so ƴeewi haala mum weli, neɗɗo so wiyen ba mbabba, aba yaawi sanne, eɗen nganndi en selli, waɗi ɗum ko ba o ko joforde ɗo, mbabba ba. Ewa. Aba ko lomto o, yaawi ko gollal ngal. Jooni noon, ba mbabba na yaawi sanne. Eɗen nganndi na o dari ɗo ko darnde aba o. E firti kadi, ko lomto juutɗo o, e lomtindira oɗo lomto. Lomto, lomtindira lomto. Nde wonnoo lomtooji ɗiɗo ene mbaawi lomtaade lomtooji juutɗi ɗi, ɗi waɗi e lomtindire ɗum. Ewa, wadde ne ko jannge jam, so en njii ɗum, eɗen mbaawi wiide ɗum ko lomto. Kono noon won mbiyen ɗum lomto golloowo aade, won mbiyen ɗum lomto golloowo wonaa aade. E mbiyen lomto tan ɓennen. Ewa, ko noon ɗo woni no winndani men haaɗi, so tawii ene jogii heen laamde walla ɓeydi, bisimilla meɗen, ngala heen, inchallah en ndowata haa ñande faande.